Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi hidde ko en gewtata to ala ray video ɗo fotti whatsapp maɗa majja ha abada. Yowwa on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi en gayri wargo videoji video ɗo je en gaɗata hande ɗo ɗum mari mahimmanci sosai, ɗum mari bo dalila sosai. ɗuɗɓe a tawa ɓe mari groupe ji maɓɓe je shopping, a tawa ɓe mari change maɓɓe je whatsapp be ko nande majum kujeje ɓe jurde nda ɗum ɓe wara a tawa whatsapp maɗa bloki malla bo e pirati whatsapp majum ngam majji ha abada. Sai da créa whatsapp feere be numéro feere, ta créi kesum go a tawa numéroji go bo namoye fu andi numéro ma kesum, ko a posti kuje wala mo larata. Se a nasta majjin ko cede waɗana en publicité groupe am, waɗana en publicité chaîne am noynoyne be ko nande majum. mo yewtiti tawi muɗum fa lambam tawa goye bloki se maɓɓita feere. Amma ta laari vidéo ɗo a hisan banni majum banda, ta a laari vidéo ɗo daga fuɗɗam magol ha ngol timmi ɗo man ɗo to Allah lamiɗo hoddiri a hisan ɗum ɗo man ɗo ɗum ƴamol on goɗɗo fe'ini ƴami mi wara vidéo dow majum mi hosimade vidéo ngam majum en jaha en dara noy a waɗata hokka whatsapp ma sécurité je ngam majjata je wala mo foti prata whatsapp maɗa hisan kujeji jur to Allah lamiɗo hoddiri. Amma ide ko ena sange en dara ne ata active kujeji majum be ko nande majum. Miɗo mari haaje a abona ha chaîne am je Fasaha TV. Wallahi vidéo ɗo larugo ta a wiya ɗo andino no ɗum waɗirte ha ɓoyma a wiya jotta fo ɗo andino ɗum waɗirte, ngam whatsapp ɗon mari mise à jour, ɓe waɗi mise à jour je kujeji jur ha whatsapp. Ta ala ray vidéo ɗo kam asar darete min kam mi matini maɗa. Whatsapp warti ɗum hunde feere on, ngam ta aynay whatsapp maɗa jonta mi anda kadi mi a haɓɓi aynugo cede maɗa ma ɗum whatsapp maɗa ni on ha am kam min kanim hositiri yan on mami tammi bani a hositiri anda to an kam a nastan tan a yewtata be yimɓe wala waɗa business gal réseau mata waɗa business gal whatsapp dole sai a abona ha chaîne am je Fasaha TV. Ta aboni a ɓiɗana vidéo ɗo j'aime ngam vidéo man fottani maɗa, sai a hosa partage on ɓe feere bo dara kamɓe ɓe nafitoroɓe vidéo majum kam an vidéo majum fottani maɗa. Ko waɗi vidéo man fottani maɗa ko a mari ha jon min gadi ɓeɗo meɗen. Assalamu aleykum warahmatullahi, jahen dara no ɗum haɓɓilatorago ha jutu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. E dede bana en bolwino ha fuɗɗam vidéo mi hollan en dedei lawol ngol en tokkoto en dokka whatsapp men sécurité. To banni kanjum mi yiɗi en nasta nder vidéo majum. To a aran man ko a watta ni a tefa whatsapp maɗa bana ni, a tefa application ma je whatsapp yowa nda en nasti nder whatsapp meɗen banni ngam hokkugo whatsapp meɗen sécurité hala hulgo himɓe pirantoɓe konteji ko bo bloquego whatsapp. Mere noon a fina a tawa whatsapp ma bloqué, mere noon a wara a tawa whatsapp maɗa ɓe waɗi login a tawa goɗɗo feere jabti whatsapp maɗa a fotai a lornita goɗɗo. Amma sécurité ji ɗo ton hollima a waɗi sécurité ji man whatsapp maɗa hisan wala ha yada. Amma sai on gaɗa muñal seɗɗa bana ndiyam ɗo waɗa nikora ni foti bo kalma e ma wolde wala wangugo goɗɗo. To shikenan to a nasti nder whatsapp maɗa banni sai a wara a nasta ha ɗo ni ha yiyata alama toɓɓe tati ɗo, ta a nasti dow toɓɓe tati mai ta memi toɓɓe tati na wara a nasta paramétre wiyete setting. Ok, to a nasti setting shikenan ko a waɗata sai a wara a nasta ha privacy ha je a yiyata ngel ɗo. Ta a nasti ha privacy sai a jippo less bana ni, ta a jippi less a wara a nasta ha ɗo ni. To a nasti ha ɗo a tawan ngel ɗo nyifi banni, ngel ɗon nyifi sai a hosa a huɓɓa ngel. To ɗo bo ɗum ɗo nder gotel nder sécurité ji whatsapp. Jarabu majum sai a wara a waɗa a nasta app lock. Ta nasti app lock a hokka téléphone maɗa nder a tawan ɗo ɗo désactive banni sai a hosa a active. To a active ɓe wiyete wato empreinte téléphone maɗa hosa a wata empreinte téléphone. Ko da goɗɗo jaɓi téléphone maɗa o nasti o wari gal whatsapp ma ni nasta ko tawa aɗo waɗi schéma maɗa. Shikenan schéma man ta yiɗi a waɗan kala nde a wurti whatsapp pat ta lorti a tawan seeda ita schéma. Deuxième bo ta wurti nder whatsapp maɗa ɓawa 1 minute a tawan ɓawa minti gotel a tawa ɗum nasti, malla bo ɓawa 30 minutes, amma min ɓawa minti gotel mi yiɗi.
to en timmidiri be wakere ɗoɗo sai a hosa waɗa retour. Ta waɗi retour shikenan sai a wara nasta account ha alama aran alama fa ɓuri en nasti ɗo bo alama kile en nasta kile. Ta nasti kile sai a wara nasta ha ɗo security and notification a tawan ɗo ɗo huɓɓaki sai a hosa a huɓɓa. Ta huɓɓi boɗɗum sosai ɗum nafete. Sai a wara nasta package a tawan je maɗa wala banni hami e fasa. Ta nasti premier banni on a tawata. Ta nasti ha package ha ɗo a nasti a tawan ɗo banni sai a hosa a waɗa create package. Ta nasti a waɗi create ɓe hokkete a hosa email address maɗa a waɗa. Sai mi hosi email address am mi waɗi. To a wala email address bo sai a crea email address inchallah. To shikenan en waɗi je ɗo lutti email address. Ha ɗo bo email address bo hokkete a lowa email address maɗa a hosa a lowa. Ɗum saɗai na seto mi holli. To ha ɗo bo two step verification ɗo on je manga man kadi. Ɗo a tawan ɗum ɗon nyifi banni. To a nasti premier ɗo banni ɗum hollete. Haɗɗo to a nasti premier ɗum hollete banni. Sai a wara nasta turn on. Ta nasti turn on sai a waɗa mode de passe maɗa daidai je a manduto. Ko goɗɗo hosi whatsapp maɗa o fotai o hora whatsapp maɗa ha telephone mako sai to o waɗi mode de passe je a waɗi ɗo. Par exemple a waɗa ni daidai ko yahante ni. To mi waɗi jam na lari ni mi waɗi ok en pasa. To sai a hosa waɗa saving. Shikenan ɗo ko da goɗɗo hosi hundere maɗa o fotai o waɗa whatsapp maɗa ha telephone mako ofan. To ok ɓe wi jam try again ngam ɗum ɗon active jotta mi hosi mi désactive ɓawo fotti mi waɗa. Ta waɗi timmi banni sai a yi'a ok. To shikenan en timmidiri be wakere je ɗo bo ɗo on lawol ngol a tokkoto a hokka whatsapp ma security je wala mo foti jabta maɗa whatsapp. A hofnama a yettama a yelanama hairuji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. To wodi ko on yiɗi mi waɗana on fahin video dow whatsapp so on wolwa ha les commentaire a windanam video dow whatsapp mi yiɗi a waɗinam nda limtinam dede ko a yiɗi mi holle ha whatsapp mi hosan mi waɗa video mi holle. Ngam majum ta jutto abun ha channel min je Fasaha TV. Ta abu neɓɗana video ɗon shem a hosa a partaja video man yahugo yeso. On gettama on gelanama hairuji ɗuɗɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo moɗon biyeteɗo Abdulkadiri Abubakar.